محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا. eyi bisimillahi rahmani rahimi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatuh bandaɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ay yeeɓiyankoɓe ayawmon Gounass TV min calmini on ɗo taweteɗon e nder joglinayi ɗi foof e sikki ala kadi yaadude e saktude men Daka FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi e sikki ala en garti tigui e hattan jomiraɗo e yewtere men yewtere moon wiyetede ɓamtare gaynaka waɗore dimanche foof e oɗo saaha so tawi woni waktu mum heedi e sikki ala ɗo e ayaw men Gounass TV to gandema 20h ha 21h sikki ala kadi tawatigi wonon nde waɗirta e saktirde men Daka FM guilandema midi ha 1h ñalawma en beltima no fewi en jetti Allah no fewi nde Allah moƴƴani en ha addi en ɗo e wuro teddugo wiyetego Kanappe mbawɗen tigui arde ɗo gam jokkude oɗo émission men émission ɓamtare gaynaka kono noon hande tawato banggue caméraman wonani en toon ko Ousmane Camara guiɗo leñol ɗo e yesso haalirde ndo wonani on ɗo ko miñiraguel moon ɓinguel moon Sirani Nana Diallo kono kadi eɗen gondi e ɓen hoɗɓe men ɓe mbawɗen huccodirde hande ɓe mbawa en haalande ko tengti e affaire gaynaka gonka mum hande guilandema e caɗele jawdi nde ha e banggue gaynaka ka ndungu no toɓirini ha ɗo yarata ɗo e oɗo saaha guilandema jawdi ndi accita ha ɗo yarata ɗo e oɗo saaha ko ɗum woni tigui ko mbawten namnade ɓe e sikki ala en garat tan e oɗo Oumar Camara wawa salminde ɓen ɗon yeeɓiyankoɓe ayaw Gounass TV wo yaadude e Daka FM wawa en kadi alande ko woni he caɗele gaynaka ha e ɓamtari mum ko kamɓe tigui kuccodirden ɗo Oumar Camara bisimilla ma. Assalamu aleykum Kaji Diallo on calminama on jurama on jettama on calmini bandiraɓe foof e moni kala inde mum e yettode muɗum e ko adi foof min calmini on no fewi min beltima sababude garamgal moɗon ɗo eyyi min mbiyetemi ko Oumar Camara jeeyami ko Sinthiou Sukka 2 e nder commune mo noon Doga Babacar e ko adi foof mi salmini on mi juurima e te kadi mi weltima e garal moɗon ɗo to batte gaynaka hande kam so gaynaka haalama tan min kam mi jogoto en coftal no fewi e wadde noon miɗen mbiya tan bisimilla moɗon to heede komin jii e gaynaka e gila ɗiɗo garten e tottude musidɗo on salmina bandiraɓe e on sanga mbawen artude kadi bisimilla ma ñebbe. Assalamu aleykum e salmini on salmini wa Daka STV mi juurima on kadi min beltima e garal moɗon e gonga tan ɗum ɗo komin yinnoɓe ɗum haade hande e heddo kam neɗɗo kam heno yiɗiri ka heno heɓirta kadi e to banggue gaynaka kay han ko ɗum goƴƴa amen te ko ɗum sohla amen saabu han en yii leydi ndi han ɓuuri dillu hen ko faade he ndema e gaynaka e wadde noon on calminama on jettama on mbiyama bisimilla eyyi ko noon tigui Oumar Camara gartana en e hande gurdam jawdi gonanɗam ɗam ɗo e nder région mbo Tamba ha tengti kadi ɗo e nder saare nde guilandema e jayɗi hay ko nandi en e ko caɗele ɗum eyyi ko noon mi salminima e Siraji Diallo eyyi to heede jawdi ndi ɗo ko neɗɗo teski e ɗiɗo dumunnaji hay ko fati e gueɗe jawdi ko toon garten taw to banggue jawdi ndi hikka machallah hikka kam ndungu waɗi ndiyam e tooɓi ko ñamete heewi ko ñamete heewi e ko ñamete heewi kono noon eɗen dañi caɗele e caɗele ko fati e jawdi ndi woni ɗen caɗele noon ko ñabbeli ɗi ɗin gandi hikka e en keeɓino ɗo rafiji to batte jawdi to rafiji ɗi ɓittini te kadi safara o a safrat ha gooɗa a yiyata eyyi he sifa heno jiiromi hikka kam kono noon to heede laddeji kam toɓo kam machallah ndiyam heewi e huuɗo ko ñamete heewi te kadi alhamdulillah ko yettere Allah eɗen ɗo jogui pelle men pelle fedde wiyetede commission li contrôle de bétage mo commune Doga Babacar ardade fedde nde e Ceerno Saydou Diallo ɗo e Saare Suuna to batte nden ka jawdi ha e to batte nguyaji to toon kam machallah hande kam e nder commune Doga Babacar hande haysi tawi ko e lancet majjirma inchallah wasata jiiya jeynuɗo eyyi kepta ɗum kam ko yettere Allah hande kam
nguya kam to batte nguya kam ɗum ɓittinani komin Mondoga Babacar sabu hande hay sa soodi ɗo dammol pour naɓa Tamba koma mbaɗa déclaration kala e fedde wonde maɗa jogui dammol fedde nde fof anda ko ɗo ngol ummi ko ɗo ngol yahata ko nandi e gueɗe dal ɗe ndewani lawol a wawa ɗum rewnude ceeɗe eyyi kono noon ko yettere Allah no fewi ɗon ko yettere Allah eyyi to batte komin Doga Babacar kay alhamdulillahi rabbil alamina to heede jawdi ndi kam nguya kam ɗum kam en jetti Allah no fewi eyyi saabu eɗen dilla e nden ɗon fedde ko fati e gaynaka ɗum kam ene darana kono noon to caɗele kam batte e jawdi ndi safara o ɗum tan ñabbeli ɗi kam hikka ɓittini yimɓe eyyi ɗum ɗon joni beele won pewje ɗe dari ɗon hen wawde jokkodirde e wuturnere en ko nandi hen pour ɓe mbawa walidu on eko nandi e ɗum e jogana pewje walla pewje mum on geɓɓani ɗum taw eyyi feere muɗum kam ni en kam e toujours hitande foof e nder commune ɓe mbaɗat vaccination ɓe gimmo ɓe gara vaccination ɗum kam waɗete kala hitande si yeehi tan ha mois de janvier ɗum weeɓi waɗede vaccination jawdi ndi vacciné kono noon andi rafiji ɗi hande kam rafiji ɗi ne metti famande eyyi ene safre kono rafiji ɗi hitande fof guili 2024 faade joni e rafiji ɗi kam koɗi ɓeydiɗi te hen rafiji goɗɗi ɗi ko ɗi rafiji ɗi neɗɗo famanani saabu ko tugandema 2021 min ko ciftormi rafiji gonnoɗi ɗi he ɗin jiida e rafiji hande ɗum serti ko ɗum addani caɗele hande aynaɓe wonɓe jooɓe heko yawti ko caɗele e rafiji ɗi nde wonni ɗi jiida ko ɗum addi ha gaynaka hande caɗele gonɗi hen ɗe si mawnude seeɗa waɗi ɗum noon si tawi woni haɗa heɓa ka andanani toujours ɗum ne aɗa andi ɗum wawi tuma keɓanta ɗum lawol an tawat yakki wayno rafi kam tuma fof keɓanta ɗum lawol tawat bonni joni e ɗin rafiji no mbiɗen ni ɗin on keɓanani ɗi pewje beele leɗɗe meɗen ɗe cafriranno ɗum hanki jawdi ɗe oɗon ɗe cafrira jawdi ndi ha joni walla ha joni koye leɗɗe tubakoɓe ɓurɗon heddade hande noon kam e simi yiiɗi an mi wiyanma fina tawa o dal to batte leɗɗe hay si tawi ɗum woodine wona ko ɓuuri heew hande kam to heede safara jawdi to heewi tan ko jawdi ma fawama tan jahata ko Tamba kalda e wuturnere o ara safra jawdi ndi hande kam ko ɗum ɓuuri heew to batte leɗɗe ɗe mi yiyanima ala kono kam hande kam min ko jiimi ko wona ko ɓuura hutorede to heede fina tawa meɗen eyyi ko noon tigui jarama Camara a weltanama no fewi joni garen e musidɗo kanko ne o addana en hen kañum noon eɗen mbawi namnade ɗum ko fati e banggue cumuji ladde nde e ndenkaji ladde ɗi e oɗo saaha hol darɗe mon hen voilà bisimillah mi salmini on Madina TV Gunas TV Gunas TV bon a ari e toɓɓere nde jinnomi ar seeɗa tan pise han fayida to banggue rende kam Allah okkimin newnanimin nomin ndeniri jawdi amen heddo kam nden ko safara e ko ñamete ko pise sa a reeni jawdi maɗa sidi ñamani ne ndi wawa his caɗele tampere ko ɓuuri min sat seeɗa ko cumuji laddiji ɗi a wawa reen ladde nde wasa sum ɗum han ko ɗum goƴa amen han si wona ɗum he cumu e ñabbuli ɗi to banggue nden kato kam ɗum kam machallah e ɗum ɗon ko ɗum woni goƴa men si tawi woni beele o saaha ɗo ɗon jogui commission ngaji dariɗi gam wawde ñippude jaygol ngol e ko nandi hen guure ɗe jogui ɗin ɗon commission ngaji walla ngal wallahi miɗen jogui kala wuuro ngo garɗa e jogui ɗum kono nde wonno jaygol kam ina metti habde saabu ɓoccitimama ha hen nder 30 minutes hen nder ladde yorde a wawa ɗum wat pamada no jiɗirɗani ko jamaɗo henduji e so wona ɗum kam komin dariɓe komin reenɓe ɗum ɗa kono noon ko woni to ladde ɗum mi saɗi rende an haɗa gasare eyyi sinno ko jawdi ma ndi gonduɗa ndi cukkuɗa daña walla ndi gonduɗa to kene sare ɗum kam haɗa rewim daña kono en tant que wonto ladde soppoɓe ito on aynaɓe ito on goɗɗum e goɗɗum ito on ɗum han ko ɗum caɗele amen to banggue laddeji to e safaraji ɗi commission ngaji moɗon ɗi jogui ñippirɗe jaygol tawa kaptorɗe jaygol i hen godi walla ala i wawi won tawa wonci i jogui kono minen ɗo min ngala eyyi joni noon on mbaɗani feere mum to banggue wulitagol laamu walla on hen walla
ko nandi hen walla on dendinani kalis tan gam wawde jogade fedde tan tawa oɗon codoya ɗum ñippir i woodi eyyi miɗen jogui yidde hebde ɗum si min mbaɗi demande ɗum min keɓani te miɗen jogui pellital si tawi waɗi min mbaɗi demande min keɓani tan mamin ndeɓe peeje amen mi ɗaɓa ɗum kutorɗe hoore amen saabu ko ɗum nafoore amen eyyi saabu ko heewi jeygol e softo bonna ko rabbi matériel ñippirɗo addata ha e bonna si aɗa ɗum jogui han wonko bonnata han fotanema bonni joni to mbaɗɗon ɗum demande ko e monsieur le maire walla ko he demande honbo mbaɗɗon dañde ñippirɗe ɗe promesse o kam koye monsieur le maire min gaddati ɗum fawtaw monsieur no wawi wa kala e nder ko en commune commune amen min mbawata wulitade eyyi somin keeɓi ko hen min mbawata wultade min keɓani kadi ko hen min mbawata wultade eyyi o waktu ɗo noon ko hen min wuliti eyyi beele joni oɗon mbaɗi ko wayno laabini e nder laddeji he ko tawaɗi laabi so jaygol ari tan ko ɗum wawi kaloyde jaygol ngol walla on mbaɗani eyyi mi waɗi hemin mbaɗi mi waɗi hemin mbaɗani saabu nde wonno ladde nde ko foore nde i mawni e wonko waɗa hen wonko waɗaka hen eyyi joni hol erago ma hen e yimɓe he noɓe mbaɗirta ɗum hen beela Allah walla en reena en hisna en bone jaygol eyyi ñaguimi wandiraɓe tan ko tinnodiren no yimɓeɓe dokiri jawdi ndi pour ndi hisani dokira noon ladde nde pour nde reene jawdi ndi heeɓa ko ndi ñaami eyyi tigui eyyi ko noon tigui jarama no fewi hay jarani ko miɗen ndewa e yettode he wonno eɗen gandi so tawi neɗɗo accani rewde e yettode so renaki tan e ñallat tawa wottaki sikki ala joni en gartat e Oumar Ba tan jeunesse o ko yettere Allah no fewi saabu hande guila e ɗanniyankoɓe ha e minen fedde sukaɓe ɗo sar nde ene waɗi fedde ɗo toujours miɗen mbalito e miɗen ballodira e peeje ko wano dental Daka Gounas miɗen jogui ɗo e jama amen no jogui fedde ɗo miɗen golla hen ɗo wayno guesa ceerno ni miɗen jogui fedde mum nan ɗo ene golla pour si min keeɓi hono Daka ni si ari tawa min ko seeɗa min guittata e amen te kadi ko yettere Allah e sukaɓe ɗanniɓe ɓe kadi ɓenne no jogui fedde nde ganduɗa ko fedde tinde darinde gam wallide men minen sukaɓe saare ɓe miɗen jokkodiri hen kamɓene kam eɓe tinni no fewi ɗum ne neɗɗo e ɗon yettiri Allah ene gasa joni artat tan e baba o wawa ɓeydande en hen kamne ha so tawi woni wonko en namnaki mo e gonka rendoji ɗi on sanga mbawen tigui yewde ɗo yewtere eyyi ko noon kam Madina e Gounas TV naɓe on calminama no fewi on yettama te kadi min beltima e garal moɗon ɗo kam kono mbiɗon ni tan fandare amen hen gonka amen woni komin kolli on ɗo eyyi wadde noon min calmini on ko noon tigui ayo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ina gasa en jowatɗo yewtere men émission moon tigui émission ɓamtare gaynaka koni tigui hande woni sifa kañum e mbadi yewtere nde tawa noon to banggue caméra ma wonani en toon tigui ko Ousmane Camara Pulileni ɗo yesso halirde nde wonano ɗo ko musidɗo moon Sirani Nana Diallo yadde e invité ji mum Allah jarama on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada
to batte minen